Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe e juulɓe fof. Sikki alaa, ene heedani en to kaɓirɗe to, haa mbaawon heɗaade ko haaletee ɗo ko e hello meɗen YouTube, Saydou Abou Ba. Mbaɗa toon geɗe baɗɗe faayiida, kala ko yeewtere waɗaande e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, omo nanna ɗum to YouTube to, kala naatɗo toon waɗi Weltaare TV, ma o waaw heɗaade kala yeewtere waɗeteende e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. So oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori. Ko suka gorko gooto, omo resindiri e cuddiiɗo makko. Cuɓiima waasde haalde wuro ngo e leydi ndi e to ɓe njeyaa to. Machallah, eɓe mbeldi. O resi noon ko ɓii kaaw makko. Eɓe ngondi gondigal banngal faayiida, kadi ɓe paamondiri. Alhamdulillahi rabbil alamina, kadi ɓe dañdi sukaaɓe. E sikki alaa noon, gorko o dañal ngal faafaani no feewi. E omo yana tan omo ummito. Ko dariiɗo noon kam, omo ndaarta. E ko dañi fof ɓurtata hiraande. Walla won heen sahaaji ni ene manka hiraande nde, kono eɓe ngondi tan, ɓe muñi e nder heen. Debbo o ko nuunɗuɗo, ko waawi dañde fof ene yondini e nder heen. Eɓe ngondi, hay gooto kadi anndaa, eɓe cuuri e nder ngal ɗon dañal. Dañal ngal no waawi waasde woodde ni fof, eɓe cuuri e nder heen. E so tawii eɓe ñaama, hay gooto anndaa, so ɓe ñaamataa kadi, hay gooto anndaa. Eɓe cuuri, a waawaa anndude, alaa ko ɓe njogii. Debbo o ko dimo, ene rimɗi ndimaagu, ɗoon tan waawi haaɗde. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, haa waɗi sahaa gooto tan, gorko o wonto dawanno walla wonto dawno. Ay, o funne artude tan, hawo yii kartabal ko mbiyeten diplomate ko ene jooɗi e laawol. O yetti tan, o hocci kartabal ngal, o fokkiti, o faati galle, o ƴeewaani ni ko woni e kartabal he. O fokkiti tan, o faati galle. O ari, o tawi debbo o ko jaltuɗo. O udditi kartabal ngal, o tawi kartabal ngal ko kaɓɓe kaalis tan ne haɓɓa haa ngal ronki hippaade. O udditi tan, o tawi ko kaalis woni heen. Kaalis tan, kaɓɓe, kaɓɓe tan, ko miliyaaruuji kay, wonaa hay miliyoŋaaji ene woni heen. Kartabal ngal haa ronki uddaade. O tawi ko kaalis woni heen tan, o uddi, o deeƴi. O fadi haa debbo o arti. Nden debbo o arti, o noddi ɗum, o udditi kartabal ngal. O wi, "Ay, ngal ɗo kartabal?" Debbo o wi, "Eey." O wi, "Koccumi ngal ko nokku nanngam, ko kaalis woni e maggal. Enen kay hankadi ne nguurndam men weli, aduna men weli." Debbo o wi, "Ha?" O wi, "Nguurndam men weli, oɗo kaalis kay en mbaawa gaynude ɗum." Debbo o wi, "Alaa, kocca kaalis janano, mbiya nguurndam men weli. O kay sen ñaami ɗum, nguurndam men harmini welde. Nguurndam men ɓeyto ko mettude. Min de wonaa noon njiirumi." O wi, "Holno njiiruɗaa?" Debbo o wi, "Ngal ɗo kartabal kay a nawat. Ƴeewoya to koccunoɗaa to, laaknen ngal, mbele eɗen njiita jeyɗo ngal, ndokkiten ɗum kaake muɗum." Gorko o wi, "Aan aɗa mala. Enen ken waasɓe, ɓaleeɓe. Allah hokki en kartabal haa heewi kaalis, mbiya yen laaknoy. Ngal kay en laaknata, en mbaɗa ɗo eɗen ñaama." Ɓe kaali kaan ɗon haala tan, ɓe ceerti. Gorko o ne sikka debbo o gaajoto. Gorko o dawi janngo muɗum tan, debbo o rondi kartabal ngal. Nawi so rajo, walla so nokku to laaknirte, laakni kartabal haa joom kartabal yiiti kartabal muɗum, tottiti joom kartabal kartabal muɗum. Gorko jofti ari, wottiima gayni, nda fayi kartabal tan ne uddita ne itta heen huunde. O taw oppuno kartabal, tawani ɗon kartabal. O wi debbo o, "Aan kartabal gonngal ɗo ngal hoto woni?" O wi, "Kartabal kay subaka naane nde ndawɗaa nde, mi nawi ngal rajo to, mi waɗi laakngal. Allah waɗi joomum ari, yiiti, sifi sifa ka, sifa mo sifi o, Mi heɓi haqiqa ko on jeyi kartabal ngal, mi hokkiti ɗum kartabal muɗum. Gorko o wi leydi e asaman ma renda. Wi leydi e asaman ma renda, debbo ma artira kartabal tan, so artirani kartabal ko dañi hen fof wiyata tinani. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo caɗele ɗe ngoni. Mbate gorko o, ɓaade ka basɗo tan, sa hocci jawdi, mbiyata kaɗa fandina ɗum. Ɗum sene jaabe ko noon jaaboto. Mbate debbo o no waɗi ni, mo foti wadde noon walla fotani wadde noon. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Oɗo gorko holno jogori waddude e oɗo debbo? Ɗum fondi hen fof. Holno debbo o kadi jogori waddude e oɗo gorko? Te o wi ko debbo o ma artira kartabal ngal. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen, ko neɗɗo way noon, neɗɗo ene manki kadi ene mankina. So tawi wonko feewi hen noon, koto Allah fo. Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol peewal, o rewna en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccen hakke jaafoɗon, yo Allah won ballo.